Yaa jon nanugol heɗo haala gorel, jiyangel lo'ungel siya faala malal, iwngel e Sa'iidu Muhammadu wel seelenke leñol Fuutanke lorol. Mon bekke hoɗande e Lasariyanke to kaɓɓe e Maalikiyanke ɗatal. Miɗo yettira Jooman rewnindiral, yo juulu e Nelaaɗo yeɗaaɗo ɓural. Miɗo jantora himmuɗi haala Pular ka no newnane faamu nanir jaɓugol, sabu neɗɗo ko haala mum newotoo nde o faaminira ko wi'aa to jiya. Yoga Fulɓe no tunda ko janginira Arabiya, ɓe lutta e sikkitagol, tuugiiɗo e sikke e kuuɗe dewal yonata woni konngol maa kuugal. Mo no ɗaɓɓa ko laaɓi ko sikke alaa e mu'un yo janngu Pular jigora. Wata ɓurnito welsindora yawora sabu majjere am oogirde malal. Wata narnam ndaaru ko raytumi ko si ko goonga jaɓa ɗowora e dewal. Belajo a daɗayna jiɗoyɗe e mayɓe wi'ayɓe yo artire huuwa dewal. Keno on wi'a kalla ɗum waɗata nafata hannim se wunditagol. Coƴel hino muyta e barme dihal, yarakal ñaɓuronka no siiborakal, no tawe hahhaande heyre colel nde alaa e ngelooba ko ni ndawwal.